Assalamu alaikum bandiraɓe jawwali mon salmini on kala pullo ɗo woni so pullo yima jawwali ma bandiraɓe on ji monsieur Macky Sall son excellence waɗi formé gouvernement goɗɗo manam ɓe mbo ittani ɓe ko ɗum woni oɗo men nenejo o poste mum ɗo ko changeaɗo pamide ono yite professeur Moussa Baldé on kadi on jii ko yettere Allah Moussa Baldé poste mum ɗo kanko kadi ko ɗon no acca hande kadi o changeaga vraiment ko yettere Allah voilà avec monsieur Amadou Ba on gandi on kadi o ittaka oɗo men no neneje jimmi arde haalde mon o vraiment ono gandi poste mum mbo wonno sikki on kalantake ɗum ko ministre des affaires étrangères ko ɗum o wonno donc joni o waɗama ko ministre de justicia de Sénégal affaire justice joni ko ɗum bandiraɓe ko ɗum woni ko weltini kam ko ha mboɗo ara haalde fi oɗo men nenejo vraiment Aissata Tall Sall bandiraɓe onon gandi o addi so pullo wawa yaadude e hewɓe min ɓe mbammi considéré ko tubaɓe mbita neɗɗo janguɗo ko wano ɓeeni on gandi o ko affaire droit kanko ɗum o jangi manam avocat es avocada donc bandiraɓe ono gandi on ɗo ka yitake ino andi loi donc ko ɗum addi ko ɓuuri kam weltinde e dow nomede makko ministre de affaire ɗumanti honno de ministre de justicia donc vraiment ko yettere Allah vraiment enen mbiya Moussa Baldé kadi vraiment encourage te mboɗo andi so Amadou Ba heeɓi inchallahu rabbi Moussa Baldé hay sogo wonani premier ministre kam ma oɗo poste ɗo wonɗo ma o iwɗon o watte poste uji goɗɗum goɗon mboɗo sikki Moussa Baldé so Amadou Ba laamima ma o wonoy premier ministre inchallahu rabbi ɗum mboɗo sikki ɗum ɓay vraiment ɗomo nangi ɗo ko ɗon ono gandi min o wattu ɗon hay soko mo jiwdumi nene e baba dari yi ino waɗa candidature bandira min mi ƴewta ɗum de taw mbo ala niveau o so pullo wawamo jokko taw yimɓe fula ɗum onon jaafo mais min to laamigal affaire leydi Sénégal toujours mboɗo haalano mi wawa jokku neɗɗo mo gandanɗa hoore ma min mboɗo andani hoore am mo waɗani mérite min mi wa'ani noon affaire laamugal leydi Sénégal toon mi ala oɗo minen mbokki diwan ɗum mboɗo haala ɗum toujours donc vraiment Moussa Baldé ɗo nangi ɗo jagguɗon ha yesso ko lawol ma yimɓeɓe jii ma yimɓeɓe paam holko woni darde so pullo ardu inchallahu rabbi jen ha yesso ko lawol vraiment félicitation ne oɗo men nene debbo vraiment o hay ayi jaɓɓal makko a anda ko ƴiƴam pulagu ino doga e makko vraiment ko ɗum addi so pullo ino yiɗi o debbo vraiment o men nenejo jafoɗa e konngole ko a nene amen mi fotani yide ni debbo ko a nene amen vraiment ko yettere Allah ɗum no bandiraɓe fulɓe yo jaam ñallu e men